weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to mbagna to windinga to feralla to haymedada to dabbe to dabbana to ñabina to gurela cooga hijaja to tampidaro to burgoduna atena to buubo awdi to buubo awdi to lewe ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno abou diaba soto belel gawdi wuuro nayi ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh la Ghazouani hoorejo leydi ndi gonɗo e jille muɗum to leydi Turque o joddima toon e ɓesgu Mauritanie naɓe wurɓe nder leydi he to leydi Sénégal banque biyeteɗo BOAD woni banque de l'Afrique de l'Ouest pour le développement ɓe koliri tigui maɓe ballin leydi Sénégal kene qimi ha capantati milliard ko fati fewnude autoroute hakkude Dakar faade Thiès Saint-Louis Mekke ha to Saint-Louis to leydi Mali Emmanuel Macron hoorejo leydi France jenoɗo e jillu muɗum to leydi Mali hollirama tigui o hayti jillu ngu ha laaɓi to leydi Guinée Conakry Moussa Dadis Camara mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi hollirama tigui ko ñande nogas e ɗiɗi lewru bowte gonɗen ɗum o tijja gartal makko e nder Conakry to leydi Benin laamu dowlaji denduɗi Amérique hollirde mette mum ko fate laamu leydi ndi ha tengti noon to banggue justice o ɓe kolliri tigui koɓe ustoɓe ha mema leydi balle ɓe ballano leydi ndi to leydi Madagascar ko ñawore ko fate affaire witede Apollo 21 yani ha laaɓi aljuma hanki o bisimilla mone ketki hotondirte joni jañoɗen مبادئنا صلاة على النبي وبعد الحمد بدءا بالرحيم ɓatake langala hono biyeteɗo Moussa Manga Suba o jibina ko gila hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e goho e nder falde Matam koreji makko noon ene jiiɗomo e oɗo saaha joni ko majjiraɓe ko fate alhaali makko kala kanko noon baba makko ene wiye Ibrahima Manga Suba jeeya tigui koto Nioro e nder leydi Mali jinnaɓe makko noon e oɗo saaha joni koko manka tigui ne ngakka kabaruji makko ko ronko ɓe andude kala to wawi hedde e oɗo saaha joni noon eɓe mbaɗi rango faade dendagal julɓe kala kay bawɗo andude ko fate alhaali makko to woni e to heediri kala nde wawata jokkodirde mabɓe walla kadi kanko e hoore makko so tawi kay o heeɗima dande men nde wawata jokkodirde e bandiko en e oɗo saaha joni humpaɓe mono feewi kala noon joguiɗo hen habaru ko ɓuuri labde walla so tawi kanko omo heeɗi dande men nde yo tinno o jokkodira e koreji makko o jokkodira e biyeteɗo Amadou Manga Suba tawteɗo to Bamako numéro mum téléphone ko mbatta ko indicatif leydi Mali ko 00 223 mbaɗa 76 82 93 11 walla kadi mbaɗa 00 223 66 71 82 88 kawrata koye biteɗo Amadou Manga Suba kañum yettiniɗo ɓatake o eɓe mbaɗi erago noon faade julɓe kala nanɗo dande men nden walla kala joguiɗo alhaali ko fate makko yo tinno yo jokkodire mabɓe eɗen ñaago Allah tan yo Allah hollinmo omo selli omo hiisi allahumma amina فرباه بلا يتم اليتيم مسار الدهر maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa maître Adama Baldé spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mum ha timmi baɗaɗo rekoni mondialement maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi moƴƴuɗo longal bawɗo listihar
maître Adama Baldé ne safrata fiiji kewɗi ɗi jiida ciirola wonduɓe dabruji weddaɓe korte ɓe arsigaji men uddi e rafiji rewɓe no mbawi fotorde kala e rafiji worɓe ha tengti noon kadi e wonduɓe gorago e jippiɓe leeso maître Adama Baldé ene wiya dendagal bandiraɓe yo tinno yo dutto e fina tawa mumen dutto e ganni mumen maître Adama Baldé en wi yimɓe yo mbattu hakkillaji men e ƴewgal kala ko neɗɗo ne waɗa yo yurno ƴeewa so tawi ne moƴƴi waɗa so tawi moƴƴani woppa walla ƴeewa ɗum feere maître Adama Baldé wi saɗa naata e ɗengal yurno so tawi aɗa naata e galle yurno saɗa naata e dewgal yurno kala ko mbatta ɓuuri moƴƴude ko yurno maître Adama Baldé ne yawrani ɓen joguiɓe caɗele dañde kayitaji ha tengti wonɓe to Europe jokkodire maître Adama Baldé joni joni haajuma humto hano hannirta ni maître Adama Baldé ne andina dendagal kilene mum e oɗo saaha joni ha hitande nde maya kala ko fati e listihara woni ƴewgal ko gratuite o waɗanta kilene makko an jiɗɗo waɗnede listihara ɗaccata ko inde maɗa e inde nene maɗa o waɗanma listihara ha cikkama taw ko nder ɓerde ma o huuɗi maître Adama Baldé caggal waɗi tour du monde o waɗi tour du Sénégal e oɗo saaha joni base makko ne tawe e nder wuro mbiyetego Mbacké to leegal Mbacké Dimbo waɗɗani daral baali so tawi yiiɗi hebdemo walla aɗa sohli ko ɓurɗo labde mbatta ko 33 976 12 00 ɗum ko numéro bureau ji makko so tawi ko cindirguel makko mbatta ko 77 351 77 23 aɗa wawi kadi wadde 77 454 27 09 so ɗum ala kadi aɗa wawi wadde 77 949 73 83 maître Adama Baldé so tawi a yeehi to YouTube walla a yeehi to Facebook a waɗi maître Adama Baldé jingganen Fuladu ma yi toon golle payidinde ɗe o gollata maître Adama Baldé ko labɗo reedu malaɗo wune mo Allah luɓiri hande gandal ɗum noon badden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone aset jeetati bowte sappo e jeetati lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men e ɗemgal pulara e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal to ko meñi men sehil men Saydou Abouba ha mbawon yiide en to banggue YouTube kabaruji men e ɗemgal pular ko to leydi Mauritanie puɗɗorɗen Sidi Wula Zahaf ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui aljuma hanki o ko ujunere temedde jeegom e capantato e yimɓe jeetato kolkisa hen nogas jeegom tawama e jaati ko fiɗaɓe covid sappo e jeenayyi e nder ɓe cellano ɓe noon hen capanɗe nayyi e goho kefti cellal men paati galleji men hay neɗɗo goto noon alamo rafi o yooɓi fittadu muɗum ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen aljuma hanki o to Istanbul lamorgo leydi Turquie Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi Mauritanie gonɗo e jillu muɗum e nder leydi he o joddima a wi kolo woni kamɓe tan ɗiɗo tawa jaydiyankoɓe tawaka hay goto tawaka kanko e Recep Tayyip Erdogan ko nanɗo makko hoorejo leydi Turquie na hollirama noon ɓe joddima ko juuti kanko noon nayimo toon kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani ko tawtoriyeede 3e sommet woni batu tataɓi o hakkude leyɗele Afrique e leydi Turquie nguna batu noon walla mbiyana on sommet wanno tigi ko tuggi ñande sappo e jeegom ha sappo e jeetati ñalawma hande o e nder leydi he batu ngu noon hollirama tigi sappo e jeegom chef d'état et chef de gouvernement wondude e temedere ɗiɗo ministre tawa hen nogas e jeegom ministre ko ministre uji des affaires étrangères mbawi tawtorede batu ngu ko nguɗo batu noon woni batu tataɓi woni 3e sommet batu mabɓe garonigu ngu wanno ko en 2008 batu ɗiɗi ɓiwu ngu wanno ko 2014 batu mabɓe tataɓi
ngu wanno tigi ko en 2021 ha joni kabruji men demgala pularam to leydi Mauritanie ha joni laamu dolaji tentude America hollirama tigi be gaddi ballal mabbe faade leydi laamu faade koninkoɓe leydi Mauritanie ballal ngal noon jabbingal ko général Mohamed Val El Rais dow inde état major de l'armée o tawtora réception batteriel o noon représentant dolaji tentude America ko jemi tawdam ballal ngal noon ko fayi tigi koye koninkoɓe leydi Mauritanie tawa noon ko koninkoɓe dilloɓe to banggue fedde G5 Sahel ballal ngal noon ko ɓeydude kay yidde ɓeydude hattani e ɓeydude hattani kay tekkinde nden kam ha tigi koninkoɓe ɓe mbawa hattade terroriste en hano hannirni ballal ngal noon hollirama tigi ngal temedere sappo nayi oto toyatadi Land Cruiser tawi hen sappo e joyi kodi double cabinet wondude ambulance uji jeegom wondude sappo e ɗiɗi camion citerne Mercedes hen jeegom ko citernaji nawoji ndiyam hen jeegom keddiɗi ɗi ko citernaji nawoji carburant wondude camion ngaji tati gris ɗin noon kodi hinde Mercedes wondude ɗiɗi camion ngaji taw ko atelier Mercedes wondude sappo e jeetati camion Mercedes Benz wondude hôpital de campagne mo niveau 2 e appareil uji kewɗi taw ko appareil communication wondude capanɗe joyi e joyi linet lone jamma wondude e giri wondude gilet ji e casque uji parabala wondude pièce aji kewɗi taw ko pièce de rechange équipement kewɗe no fewi ko ɗum woni ballal ngala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani won gonɗo e jillu muɗum to leydi Turkam o joddima toon noon aljuma hanki o e ɓesgu Mauritanaɓe wurɓe nder leydi Turk woni colonie Mauritanaɓe wurɓe to Turk ɓe kalinimo noon e nder jonde he dendagal caɗele mabɓe ɗeɓe guuri toon kala o holliriɓe noon weltare makko no fewi e joddade e mabɓe e andude kadi yewtude mabɓe caɗele mabɓe o holliri noon gomuji tafama ɗina gomuji noon ko wawde rewidade e kala saaha gurdam ɓesguji ɗanniyankoɓe woni diaspora Mauritanaɓe o hollirama noon ene tawtora jonde nde Ismaila Wul Cheikh Ahmed on ko jagorgal kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi wondude e directeur cabinet makko hono Mohamed Ahmed Wul Mohamed Lemina wondude ambassadeur joɗiniɗo leydi Mauritanie to Turk hono Cheikh Sidi El Bekkay Hamadi ha joni kabruji men demgala pulara to leydi Mauritanie ha joni to leydi Mauritanie jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate jangde hono Mohamed Melaynina joddima e nando makko sehil makko e jillu makko to leydi Turk taw ko jillungo yaduno e hoorejo leydi ndi o wawi joddade e jagorgal kalfinaɗo ko fate jangde leydi Turk ɓe cifodiri noon cifande kewɗe no fewi ko fate fannu jangde gollodade leyɗele ɗiɗi woni leydi Mauritanie e leydi Turk ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Wula Zeyna ko ministre kalfinaɗo ko fate pêche woni awa e nder leydi Mauritanie joƴƴini aljuma hanki o tufere makko arwinide ma gola usine manufacturé de poisson usine o noon golle o usine noon gollototi koye fannu liddi koye fannu awa fannu liddi hen usine o golloto to Nouadhibou ko projet mawɗo noon mo hono mum weeɓani yiide e nder Afrique de l'Ouest kala usine o noon so gasi ma o noon gasi kala ñalawma on wawa tigui tradde fodde temedde nayyi tonne fodde temedde nayyi tonne liɗɗi ma waɗɗuma traité kala ñalawma usine o kadi ma jogo hattani moftude fodde kenen ujunnaje sappo tonne liɗɗi e fanɗo wawde moftude ɗuma jaru golle usine ɗe noon ko 25 million taw ko haalisa dollar usine o noon usine o noon hollirama tigui mawo gollin so gasi mawo gollin fodde temedere capanɗe joyo neɗɗo ɓen ko permanent woni tigui gollotoɓe toujours hen mawo gollin kadi temedere neɗɗo taw ko temporaire waali tawtorama noon cérémonie o walimo Nouadhibou hono Yahya Wula Cheikh Mohamed Val wondude hakim mo Nouadhibou Sidi Ahmed Wula Houbayba wondude e secrétaire général société wondude directeur général société kalfinaɗo ko fate jeeygu liɗɗe nder leydi Mauritanie biteɗo El Mokhtar Wula Ahmed Wula Bousseyfa ha joni kabruji men demgal pulara seno mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal leydi Sénégal kalfinaɗo ko fate cellalaade kañum e gollidiɓe mum ɓe mbaɗi noɓe kewatde kala subaka so huccidde ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen ko fate bulletin de santé mo leydi Sénégal ko fate mborosa covid 19 o holliri noon seeɗa hande o e nder waktuji nogas
gasine ya cakiri ɗi ko ujunere temedde jeetati capanɗe joyi neɗɗo kolkisa e nder waktuji no gasne cakiri ɗi hen sappo e ɗiɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe covid sappo e jeenayyi tato ko contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe rafi o goto ko ka importé woni ittu ɗum caggal leydi on yita koto aéroport AIBD woni Blaise Diagne jeetato heddiɓe kala ko communautaire en jeeɗiɗo ko nder Dakar goto ko ya nder région hay hollirama kadi sappo e ɗiɗo neɗɗo e nder ɓe cellano ɓe kepti cellal men ɗiɗo en tampi sanne hay goto noon ala mo rafi o yooɓi e nder waktuji nogas nayyi takkitiɗi e oɗo saaha joni noon leydi Sénégal ene yaara capanɗe jeeɗiɗi e nayyi ujunere e temedere capannayyi e goho neɗɗo winditiɓe doggola corona hen capanɗe jeeɗiɗi e goho ujunere e temedde ɗiɗi yimɓe tato kepti cellal mumen ujunere temedde jeetati e capanɗe jeetati e jeegom neɗɗo ko ɗum woni ko hawrela diala ñalawma hande o capanɗe joyyi e goho neɗɗo wonduɓe mboros coronavirus ko hedde juuɗe safroɓe nder jokli leydi Sénégal kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen no mbiruɗen gardini kabaruji men BOAD woni banque ouest africaine de développement ko boñe tawateɗe nder Afrique de l'Ouest ɓe kolliri tigui wonde ɓe pamodiri ɓe ciifi sifande wallidde leydi Sénégal kene ƴimen ha capantati milliard taw ko haalisa franc CFA on haalis noon ko fati kay e badgol autoroute noon Dakar Tivaouane Saint-Louis e section Mbeke fade Saint-Louis kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to Tivaouane Peulh ñande alkamisa ɓennuɗo noon to Tivaouane Peulh hollirama tigui ko goski sagata gorko udduna mbafa gorki sagata gorko goto ko goski sagata gorko goto Tivaouane Peulh accon haqqe ko goski sagata gorko jaaro duuɓi capantati pawɗi seeɗa kañum tigui tawa e wondani e wonki ene nder nokku tawa ko nokku to ɓe mbiyata tawa tigui e nder nokku moɓe mbiyata banda filaos hawrama tawama noon goski kiko fuɗɗima gammotinde no fewi gendarme noon gari mbaɗi constat men ɓe noddi kay sapeur pompier en woni protection civile yo mbaw arde kay mbawa wirnude ƴettude goski o wirnoye taw goski fuɗɗima gammotinde koye nder fande ko ɗon tigui woni to wira hollirama noon soit taw anditede saabu ko fuɗɗi gammotinde losgoji noon udditama hen jaaƴi no fewi beele en ande ko yooɓi fittandu makko beele kadi ene ande woni kanko basɗo fittandu o ha joni kabaruji men ɗemgal pular aljuma hanki o pelle kewɗe wiyeteɓe société civile ɓe juɓɓini ko wiyete seppo mabɓe e nder bo jaam yamiwo e nder Dakar e nder Dakar addene seppo ngo noon e seppo ngo noon waɗi koye dow yamirore préfet mo Dakar seppo ngo noon ko namdade tigui ko fate justice o yo justice o won indépendant yo jogo ndimagumo hattima yimɓe foof kadi yo potto yesso justice ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen alhaaliji ko fate trafic des passeports diplomatique ha joni noon alhaali o ha joni noon affaire nde suwa taw yuppude boñ muma yuppude boto mum ha laaɓa ko woni nder boode hen e kala saaha ne waɗa teɓaɓe hono dadiɓe leydi Sénégal ɓe hinde dig woni division d'investigation criminelle e kala saaha woda ɓe teeɓi aljuma hanki o yesso ɓen wiyeteɓe digga waɗanoɓe enquête teeɓinoɓe Limamoulaye Seck caggal kayde yalti to palais présidentiel caggal nde joddi e hoorejo leydi ndi nde yalti ko ɗon tigui ɓe teeɓi ɗum noon tumede juuɗe mum ene moddi tigui e on alhaaliji ko fate passeport ji diplomatique ene tuma tigui koye serveur ji heoje am on noon ne yetti tigui yesso dikka o dursitima inde yoga e ɓe o gollidanno o limti hen noon ɓeɗo yimɓe ɗiɗo hen goto ko gendarme biteɗo Ousseynou Ba gollotoɗo à la présidence wondude goɗɗo ne wiye Assane Dioune noon hollirama tigui liggoto koto bureau de passeport diplomatique ɓeɗo ɗiɗo kala teɓama e oɗo saaha joni darima yesso dikka ɓe mbaɗama déféré noon yesso parquet ɓen toon paadi ñawore mabɓe ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar senno mema to leydi Sénégal ko to leydi Mali paaɗen Emmanuel Macron ko hoɗojo leydi France tijjinoɗo oɗo saaha kala e nder leydi Mali to Bamako tijjinoɗo ñande altine nogas leydi bo to gonɗen ɗum hayti ha laaɓi ko fate jillu mum banggue Élysée noon woni to Paris ɓe koliri tigui haaɗimo arde e oɗo haytinimo addimo haytinde jillu makko koye oɗo saaha joni ƴellitade mborosa Covid sappo e jeenayyi e nder leydi he e nder leydi France so tawi noon koto banggue Bamako holliri tigui ɓe koliri tigui ala ko haytinimo arde oɗo saaha joni so wona huldemo to banggue sécurité e wasdemo famodirde kadi e ɓeɗo dadiɓe ardiɓe transition leydi ndi oɗo saaha joni saabu oɗon gandi ɓe kaalino ko fati condition ngaji woni charliji ɗiɗi ɗeɓe dokkunomo e garala makko kanko Emmanuel Macron ɓe kolirino so tawi omo yiiɗi jaɓɓede omo yiiɗi arde nder leydi hen yataw kay ɗeɗo toɓɓe ɗiɗi omo wawi tigui tengtinde ɗuma toɓɓere arwedinde noon sarɗi gadano ko wasdemo kay haalde kala ko fati e ɓeɗo wiyeteɓe mercenaire uji russe ɗaminiɓe kay arde nder leydi Mali woni ko
witele wangnera wonde toɓɓere ɗiɗi ɓernde noon ko wasdemo ngabtude hunuk makko haalde ko fate sumgoji leydi ndi ko ɗiɗo condition ngaji ɗiɗi ɓe mbi so tawi mo ara o haalani ɗin ɓe similla so tawi noon o wawa nde ɓe jafimomo e nder leydi hen hollirama noon yimɓe hewɓe ne miiji oɗo saaha joni ko ɗum tigui haytini nguɗon jillu ha joni kabaruji men ɗemgal pular to leydi Mali ha joni e saaha kay some joɗinoɗo to Dakar ko fati e ndenka e kisala woni pe e nder Sahel président Mohamed Bazoum ko hoorejo leydi Niger o suuti konngudi noon ɗina konngudi ko hollirde wonde kay omo yananano yinna ko mayo kala nde koninkoɓe leydi France ɓe hinde barkande ummi gawo yo andu yo yimɓe gandu wonde dendagal koninkoɓe laafaji bulaji kala woni ministre kam ko ministre mam ko yaltoɓe ha laaɓa leydi Mali o holliri kadi omo yannano yonirna ko mayo wonde kay kala nde koninkoɓe leydi France ɓe hinde barkana nde jalti leydi Mali ha laaɓi leydi ndi tigui koko yahata kawo ɗum noon ko kulhuli mawɗi ɗi o jogui ko haalande nde o haali o holliri noon e oɗo saaha joni nafata leydi Mali tan ko armée o fewnite ha feewa ɓe mbawa tigui famodirde hakkude mabɓe ɓesgu leydi ndi famodira hakkude mabɓe ɓe gona armée o wona neɗɗo goto ɓe wawa kadi gollodade e leyɗele hoddiɓe mabɓe ko wayno leydi Niger e leydi Burkina Faso ko ɗum tan wawata dandude leydi ndi oɗo saaha joni habtade pelle ceɓɓitiɗe woni terroriste en ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar ha joni kabaruji to leydi to mima to leydi Mali ko to leydi Guinée Conakry paɗen commandant Moussa Dadissa Camara gonɗo Moussa Dadissa Camara gonnoɗo hoorejo leydi ndi taw ko kudeta arno o addinoma leydi ndi seeɗa noon e sahti oɗo saaha kala noon o joɗinoma e laamu taw artuno joɗade laamu koko wangue kudeta oɗo saaha kala noon ko caggal leydi o wurno laaɓi kewɗi noon o yiɗino artude nder leydi he e saaha laamu Alpha Condé koko salino ha soori ladde e oɗo saaha joni noon e gardugol colonel Doumbouya ɓe koliri tigui wonde ko garto ko ɓoyata nder leydi he ɓe kari ha ñalawma ɓe koliri ko ñande alarba no gasi ɗiɗi lewru bawte gonɗe ndu sanga midine fawi capanɗe 5 minutes ko nden tigui lana makko juuroto e nder bowe laaɗe diwoje ngala Conakry ko nden tigui woni gartal makko hono no holliri hujjikintoɗo makko woni avocat makko biteɗo Jean Baptiste Jokkame Haba kañum tigui holliri oɗon habaru hollirama noon ko gila ñande 1er lewru décembre 2021 ko gila nden noon catala wiyeteɓe CNDR ardiɓe leydi ndi oɗo saaha joni noon ko gila nden ɓe dokki yamirore wonde kay yoɓe gartu nder leydi hen kanko Moussa Dadissa Camara wondude Sékou Ba Konaté Sékou Ba Konaté kamɓe kala eɓe mbawi artude nder leydi mabɓe ha joni kabaruji men ɗemgal pular ko to leydi Tchad paɗen Ahmad Ghazoli Mahamad Achila e wondude e miñum walla mawnum biyeteɗo Houdar Mahamad Achila ɗiɗo kala ko bandiraɓe worɓe wonde Hinda Déby noon ko gonnoɗo joom suudu Idrissa Déby Itno hoorejo leydi ndi kamɓe ɗiɗo kala noon ɓe teɓama e oɗo saaha joni ɓe tawi juuɗe dadiɓe e mbadi garde à vue ɓe naggano ɓe mofta koto bureau ji direction générale des renseignements généraux woni bureau ji e gardugol Baba Ladde kamɓe ɗiɗo kala noon ɓe nanguira kay ɓe nanguida noon e yimɓe joyo woɗɓe ɓe nanga noon koye losgoji ko fate enquête losgoji ko fate wango colonel goto baranoɗo e nder leydi he ko ɓoyani ko tawa on colonel ko sagataɓe ɗiɗo wonnoɓe dow moto mumen kañumen jooɓi fittanu makko e oɗo saaha joni noon eɓe tuuma kamɓe ɗiɗo woni miñiraɓe walla mawniraɓe miñiraɓe walla mawniraɓe Hindou Déby ko ɓen tuuma juuɗe mumen tigui ne moddi e wargo ngo yata wona kamɓe jenno koppereje saabu kay ene teska eɓe jogdino e caɗele e on colonel mo fittanu mum itta losgoji noon jaaƴi udditama hen ha joni kabaruji men ɗemgal pulara sen mima to leydi Tchad paɗen koto duttuɗen koto leydi Guinée Conakry to leydi Guinée Conakry ɗon colonel Hamadi Doumbouya gardiɗo leydi ndi holliri tigui oɗo saaha joni ko jiɗɗo waylude inde bowallaɗe diwoje woni aéroport international de Conakry o watta ɗum aéroport international Ahmed Sékou Touré o innir ɗum mennoɗo wonde hoorejo gadano leydi ndi yimɓe hewɓe no mbaɗi noon jiyande ɗiɗi waɗi yimɓe hewɓe ko ɓuuri hewde leydi ndi yaadi tigui e ngono miijo kono kadi waɗi jadani e ngoɗon miijo koto leydi Benin paɗen laamu dowlaci tendude Amérique ɓe kolliri mette mabɓe no feewi e oɗo saaha joni e laamu leydi Benin e gardugol Patrice Talon ha tenti noon to banggue justice ɓe kolliri e kala saaha lunduyankoɓe ene kiiɗa no feewi ɗe nagga e gañalde mbawa sokkede ñaawe kadi ñawoje musɗe no feewi ko ɗen mette noon ɓe kolliri mette mabɓe noon ko booñ woni ballal ngal ɓe kewno wiide programme américain d' investissement des l'aide woni tigui ɗiɓe mbiyata millionium challenge corporation
noon MCC ɓe kolliri tigi ɗum noon koɓe ustoɓe ha mema leydi on enveloppe moɓe ballatno faade leydi Benin maɓe ustu ɗum ha soro leydi walla ha mema leydi caggal kay wasde weltade ɓe e oɗo saaha joni e laamu ngu e wasde weltade ɓe kadi e ɗeɗon ñawoje ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar koto Centrafrique paɗen trésor américain ɓe kolliri aljuma hanki sappo e jeeɗiɗi bowte to wonde kay sanction ngaji muslima ɓe pawɗuma e chef de guerre biyeteɗo Ali Daras noon omo tuma tigui violation des droits de l'homme woni tigui yaɓɓude haqqe aadeji omo tuma kadi wadde gueɗe kamtude no fewi kanko e catal ngal ardi wiyeteɓe IPC ko wayno wargoji hewɓe no fewi ko wayno violede rewɓe e kala saaha e torlude yimɓe omo tuma kadi ko neɗɗo noon ɓattinoɗo biyeteɗo ko bras droit biyeteɗo Baba Ladde omo tuma kadi e jangu bannogu jangu waɗino noon e ka doga moltoyo enen ngun jangu noon saabinoma ha fodde kene ƴiime temedere sappo ɗiɗi neɗɗo taw ko civil wasino hen pitali men ɗum wonno ko en 2018 omo tuma tigui kanko yimɓe makko banno nguɗon jangu koto Madagascar udditen kabaruji men ñawore ñande aljuma hanki o sanga midi ñawore des affaires uji mbiyetede Apollo 21 yaɗi ha laaɓi e to cour criminel mo Antananarivo ñawore nde noon hollirama tigui ko balɗe sappo ñawore nde waɗi e nder ñawore he noon yimɓe nogas ñawama darima yeeso ñawoɓe hen jeegomo noon mbaɗama ko wiyete condamné woni ñawama e nder ɓen noon hen nayo condamnation muusa no fewi pawama e dow men sappo e nayo heddiɓe kala goppitama ha laaɓi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal pulaar ɗo e habridde he ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on